الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وأما فضلات الحيوان فإن كانت مما ليس له مقر كالدمع والعرق واللعاب فهي طاهرة من كل حيوان، إلا أنه اختلف في لعاب الكلب وعرق ما يستعمل النجاسات كشارب الخمر والجلالة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o fuɗɗanno en dambugal fii anndingol en piiji soɓuɗi ɗin, ko honɗum woni ko soɓi, ko honɗum woni soɓaa. Ɗi soɓeeji, o yewtuno en wonde hiɗi jogii nooneeji nayi. O yewtuno en fii jaatiiji soɓuɗi ɗin, fottaaɗi e muɗum e luutondiraaɗi e muɗum. Ko ɗum o jokki mo soggande en haa jooni. O yewtuno en fii mummunteeji ɗin, ko soɓi kon e muɗum e ko laaɓi e muɗum. E ko taƴi e nder muɗum, tere muɗum ɗen, o yewtuno en ɗum, si teral ngal ko taƴaa, ko ka kullun kun wuuri ɗon, maa si tawi ko taƴaa ka kullun kun maayi ɗon. O yewtuno en fii leeɓi ɗin kadi, e ƴi'e ɗen, e galaaɗi ɗin, e kolce ɗen, fow o yewtuno en ko honɗum e mum laaɓi, ko honɗum e muɗum soɓi. Haa jooni ko ɗon o jokki, o wi'i: "Wa amma fadalatul hayawani." Amma non jaañeeje, maa ko yalti e mummunte. Fadalaat ko jam'u fadla, ko mummunte on haykata kon. Ɗum ɗo ko faandaa ɗo, conce muɗum, jaañeeje muɗum, e nguleendi mum, tuutaaɗe muɗum, ko yaltata e nder mummunte on kon. O wi, amma ɗum ɗon, fa in kanat, si tawi kon ko yalti e mummunte on ɗon laatike, mimma laysa lahu magarru, tawata alaa ka dembata, alaa ka maroto, kaddam'i, wano gonɗi e misal, alaa ka mooɓoto wona ɗon taho, haa neeɓa non si yalta. Wal araqi, e nguleendi, wal lu'aabi, e tuutaaɗe, ɗum ɗo fof alaa sasahun ka demba, alaa miranhun ka wona. Serti e bawle, ma jaañeeje, ɗum ɗon aray mooɓondira nokku gootu wona ɗon haa neeɓa, magar, ɗum woni siège mum on, alaa siège, kañum yaltay tun ila. Ɗum ɗo, o wi, wal lu'aabi, e tuutaaɗe, fahiya, ɗiɗo kañum tahiratun, no laaɓi, min kulli hayawanin, e mummunte o mummunte. Woni ko mo teewu mum ñaamete, woni ko mo teewu mum ñaamataake. Ani gonɗi mum ɗin, si ɗum wulli, muusaama, yaa gonɗi yalti, ɗin gonɗi ɗon, ko wa dihal ɗon kon, kal ɗon dihal no laaɓi. Lakkere mum nden, ko ƴaarata kon, si ɗum meemiima ma ɗum anni wujike conci maa ɗi, non no laaɓi, naa bee loote. Ko non tuutaaɗe mum ɗen. O wi, illa annahu ikhtulifa, sona tun won luutondiraama, fi lu'aabil kalbi, e tuutaaɗe bareeru. Wa araqi ma yasta'milu najasaati, e lakkere ma nguleendi, ko huutorta soɓe, ko ñaamata soɓe. O addi misal on piiji ɗiɗi, kon ko huutorta piiji soɓuɗi. Ko ka sharibil khamri, wano yarowo beere. E konngol wi'ungol ngol wonde beere no soɓi, o yarowo beere, lakkere makko nden no laaɓi ka no soɓi. O yewti wonde beere nden ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, beere nden nde soɓa. Hinde harmi non. Kono soɓugol huunde e harmugol nde no waawi ɗi wonda, no waawi ɗi seeda kadi. Annditen tun ko soɓi kon, ko soɓi wo, ko soɓi, haray ñaamugol ɗum no harmi. Kono naa ko harmi wo, ko harmi tawata ko ko soɓi. Si en ƴetti non konngol wonde beere nden no soɓi, yaroowo beere, lakkere yaltaynde e makko nden, tentini fewndo ka o yari ɗon tawa beere nden no ka ɓanndu taw, lannaali yaltude ka ɓanndu. Yalli lakkere makko nden no soɓi ka soɓa. Wal jallalati, e daabewel ñaamowel soɓe. Tukulorɓe wiyata ɓaaƴowel. Jallala, ɓaaƴowel. Jallala min al jillati. Al jilla hiya al udhrati, hiya an najasa. Jilla ko soɓe, ko ɓorde ko neɗɗo naɓata ka buruure kon. No woodi kulloy goo, daabeeji goo ñaamay soɓe. No baali goo, yahay ka ley ndukkuuji ɗi ñaama soɓe. Ani koy kulloy ñaamay ko soɓe. No woodi hay gelooɗi ñaamay ɗi soɓe. Go kulloy goo no wurtoto, no woodi hay na'i goo. Naa wonde ma koy golɗi fuu. Ko no woodi seluɗi. No woodi ko kulloy selu koy, tawa kanko e koy huutoray ko ɗimmo makko e huutorta. Ɗum ɗo Arabu wiyata aljallala, daabe hun ñaamay kun soɓe. Kankun ka lasli ko dagi kun ñaamugol. No mbeewa, baali, nagge, gertogal e hoore mum ɗen, gertoɗen ɗe ñaamay soɓe. Jooni non si ɗum no ñaamude soɓe on, lakkere mum nden, hay no soɓi ka soɓa. Taban no yilto taw yeddunal ngal, est-ce que kañum tigi teewon tigi no ñaame? Ka ñaamataake. Hadisaaji ɗin no ari, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no haɗi ñaamugol teewu kullu ñaamay kun soɓe. Nokku goo mo ari mo haɗi, o wi, "Wala tarkabuha." Wota on waɗɗo wuri, ta on waɗɗo koy daabe ho ñaamay koy soɓe. Nokku o haɗi yargol ɓiraaɗam mum ɗam. Karamoko ɓe no yeddondiri moƴƴi ɗon, ko ɓuri sellude kon teewu mum on no ñaame. Kono, si on tigi hewtii ka o faala hirsude kun kullu wonkun e ñaamude soɓe, ko yo humu kun nokku goo, ma o dumba kun dow nokku goo ka tawata kun yahataa ka kun faala o. O adana kun ɗon ko laaɓi. O ñammina kun. Kanko anndi ko bireedi, ko ñiiri, ko haako, ko huɗo. Ko ñaama ɗon e nder balɗe. Haa batte ko ko ñaamuno ko soɓi ko iwa ka ɓanndu. On tuma aduna o hirsa. On dumunne, juutugol dumunne on ɗon, ko embere njanɗugol daabe hun kun. Abdullah ibn Umar, si ko gertogal non, ko ñallal o jogotonoo ngal. Non o hirsa. Si tawi ko wano dammol, balɗe ɗiɗi. Si ko wano nagge ma ngelooba, tan en balɗe tati. Si ɗum jogitaama ɗon balɗe tati, no ñammineede ko laaɓi, haray batte ɗum ɗa yalti. Ayi, neɗɗo e daabe ko ñaamata kon, ɗum ko wonta, si ñaami ma yari, ko wonta ka ɓanndu mum kon ko seeɗa. Haray transformike ko jogii e vitamine kon e nafoore kon, ɗum ɗon yaara ka ɓanndu, ka ƴiiƴam. Ko lutti kon yaltoya. Imma yaltira ka duburi, ma yaltira ka gubuli. Ala kullin, ɓay Nelaaɗo haɗi waɗɗagol daabe hun ñaamay kun soɓe, ɓe wi ko honɗum ɗum holli wonde ɓanndu mum ndun, ɓay aray wonde no lakka, nden lakkere ɗon ko soɓunde. Wo ɓe inni o. Na fii ɗum. Ɗo no yeddondira ko kala ko ñaamata soɓe, woni ko neɗɗo, woni ko daabe, si lakkere mum nden no laaɓi ka laaɓa, ɓuri sellude kon lakkere nden no laaɓi. Lakkere mum nden no laaɓi. Ko waɗi kon ko o ñaamata ɗon ko soɓi. Waɗoyta batte, anndoyta ko ka lakkere. Ñaametee on e njaram ɗan, transformoto naata e ɓanndu ndun, ko naata ka ƴiiƴan. Ɗum ko, hay si ko goonga, lakkere nden ko kañum kadi ko ka ɓanndu woni suppitaade. Ɗuma no mutude ka ɓanndu, ɗuma no suppitaade ka ɓanndu. Ani ko soɓi kon no mutude ka nder ɓanndu, lakkere nden suppitaade ka nder ɓanndu. Ani no waawi hara yiitidi, kono kon ko yiitata ɗon alaa batte, haray siiwike. Haray siiwike, ɗen anndi, ay ko siiwirtee, jooni ko laɓɓinirtee ndiyam, wano njaareendi ndin, wano koccu. So a waɗii ɗum tabak haa gayni, a waɗii ndiyam tuunuɗam ɗam dow ga. Ndiyam tuunuɗam, wojjuɗam, jilluɗam e loope ma, jilluɗam e piiji. Yaltoyoojan ɗam ley ga, ɗam nanda e waɗa, wona ɗam e wancineede ga ɗam. Haray ko ɗuma woni hakkunde ɗon, dembi hakkunde ɗon, ko laaɓi ko woni e siiwoyaade. Sen farli jooni wonde o soɓe naati ka ɓanndu. Kono ko nde no yaltoya, wontoya lakkere, haray siiwike. Soɓe on fof haray iwi. Non ɓuri sellude wonde haray lakkere nden ino laaɓi. Wa in kanat, si tawi non ko heddi ko yalti kon e o mummunte, mimma lahu magarrun, ko mari ka dembata, ko mari ka fendoto, ka maroto, no mari sasahum, mari ka wonata ɗon taw, mooɓondira ɗon, wano bawle ɗen, seeɗa seeɗa on e iwrude e ara mooɓo ka laɓorde, si ko goɗɗo, neɗɗo. Ma wano ko yahete ka hurgo njano kon. Ɗo, o wi, "Fa ammal abwalu," amma bawle ɗen, warraji e jaañeeje ɗen, fa dhalika, ɗum ɗo, min ibni Adama, si ko e ɓiɗɗo Adama o yalti, najisun, ɗum ko soɓu ɗum, ijma'an, ɗon no fottana. Bawle neɗɗo, e ko naɓata ka hurgo njano kon, ɗum ɗo ko soɓu ɗum. Ɗum ɗon kan yeddondiraaka. Illa anna ukhtulifa, sina tun luutondiraama fi bawli sabiyyi, e bawle boobo gorko, alladhi on la ya'kulu at-ta'ama, ta o ñaamata ñaameteeji njanduɓe ɓen. Ko yimɓe njanduɓe ɓe ñaamata kon, kanko na ɗum o ñaamata. Taban la ya'kulu at-ta'ama, o ñaamata ñaamete, ɗum ɗo laysa ala itlaqihi. Kullu hayyin ya'kul, idha kana makhluqan. Kono o ñaamaali taho ko njanɗum ɓe ñaamata, ko ñaamata ñiiri, o yarata toori, o ƴakkata bireedi, bal ko ɓira. Hay o fuɗɗaaki taw ñaamde paap, ko ɓiraaɗan nan. Oɗo boobo gorko, wonɗo ɗum ɗo ko e nder duuɓi 2 arani ɗin, yarli bawle makko ɗen no soɓi ka soɓa. Ɗo no yeddondira. Jumhuur en no yaari wonde no soɓi. Ani Imam Malik e Abu Hanifa, Ahmad fi riwaya, sikki Imam Shafi'i kan no jogii konngol e muɗum wonde ɗum ɗo ko ko soɓi. Kono ka laɓɓingol no foygintinna fii lootugol ɗum, no hoyna. Imam Ahmad e konngol makko ɓurngol lollude ngol, Imam Shafi'i, ɓe yaari wonde lewna boobo gorko mo wattaali ñaamude paapu taho. Laɓɓingol ɗum, si ɗum ari moddugol ɓanndu goɗɗo maa conci goɗɗo, ko yo wiccu tun, ƴettu ndiyam o wicca ɗon seeɗa. Naa be o loota haa loppo. Dalil maɓɓe on ko hadis selluɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addanaama boobo gorko, ƴetti mo, o wuundi. O wuundi tun, boobo on lewni e makko. Boobo kañum anndaa ɗum, o ko tedduɗo jooni, mi jogota o, tami tuuninɓe. O lewni. Boobo lewni e maɓɓe. Adde ɗo, adde mo, adde mo ɗo, adde mo ɗo. Ɓe ƴetti boobo on, ɗan maaki adde ɗon ndiyam. Ɓe addi ndiyam, o ƴetti waɗi ni ka sookewa makko, o wicci. O jonnoyaa kadi boobo hun jiwun. O wuundi kun, kono ka lewni e makko. Ɗon o addi ndiyam, o looti. Ko feeñi e hadisaaji ɗin kon, o senndindiri hakkunde bawle ɓee ɗoo ɗiɗo. Ɗa o wiccu, ɗa o lootu. Bal mo henni si tawi boobo hun gorun lewni e goɗɗo e moɗon, yo wiccu. Kamɓe fuqahaaɓe en, ɓe yeddondiri e ɗee golle ɗoo, honɗum? Imam Abu Hanifa, Imam Maliki, ɓe inni, hey, bawle fof ko gootum. Alaa ko senndi bawle jiwun e bawle gorun. Fof kono mukawwinaatu on ko formotoo wonta bawle kon, ko huunde wootere. Ko ñaametee kon, ko yaretee kon. Ɓe, oɗa ko ñaamata kon, ko ɗum oɗa ñaamata, oɗa ko yarata kon, ko ɗum oɗa yarata. Laawol no transformirta non ka ɓanndu, haa wontoya bawle, alaa ko senndi. Ɓe wi, awa, ñaawooje ɗen kadi duwaa ka seedude. Puisque fof ko gootum. So analyse ko woni ɗaa kon, mukawwinaatu woni ɗaa on, ko ɗum woni ɗaa. Donc, ko gootum. Jooni noon Nelaaɗo senndindiri, ko honno wi'on noon Nelaaɗo ɗaa o wiccuɗaa ɗum, o inni hee, ɓe inni hee. Wonde lootugol no waɗiree kono hara ko wiccugol. So a ƴettii ndiyam buy jooni, a waɗi ka junngo maa ɗo, a wicci ɗo, taw, taw, taw. Ma so a ƴetti ɗan a looti. Foti a wiccu ɗan, foti a hibbu ɗan. Ɓe wi nadhu, an nadhu qad yakunu ghaslan. Yani al ghaslu qad yutlaq alayhi nadhu. Ɓayni ko gootum. Ko façon on seedi, kono ma'ana on ko gooto. Fof o hibbi, so a wicci ni, a wicci ɗon haa ɗan ɗuuɗi hibbi ili, a looti. Ɓayni ko ɗum woni ko faanda. Ɓeeɗa wi o serti. Wiccugol. Nokkeeli goo cinte ɗen hewtata. Wa takhfif, ko foygintinnugol, ko hoynugol. Amma lootugol hibba baja bajan noon, ma ƴetta concol ngol unta ka nder ndiyan, ɗum ɗon no serti. Ala kullin, ɗin ɗon konnguɗi ɗiɗi heddoto, ko konnguɗi ɗiɗi faamuuji ɗin luutondiray haa ñande darngal ngal dari. Goɗɗo waawataa taƴude yiya ko ɗum ɗaa tun, ɗum ɗaa kan tawaaka. Walla ƴettugol ko feeñi kon e konngol ngol, ko attuɗaa faamude kon si konngol ngol wowlaama, wonde wiccugol ngol e lootugol ngol no seedi. Wiccugol ngol naa bee fow ɓuuɓa, lootugol ngol no ko bee fow ɓuuɓa, halal huwa awla, ɗum ɓuri haanude. Kono naa wiide no serti hakkunde bawle ɗen goy. Kono Allah e ñeeñal muɗum, ko faala o, ko non o waɗirta. Mo waawi senndindirde piiji ɗi tawata ko ɗi gootum non. Kono senndindira. Ko ɗum woɓɓe inni, ko goonga bawle jiwun e bawle gorun ko ka soɓugol, fof no soɓi. Alaa ko senndi fes, ko matière gooto. Kono ko fii honɗum ka paykun gorun wi'a ɗon ko yo wicce, naa bee lootugol. Ɓe inni ko foygintinnangol yimɓe ɓen, hoynangol ɓe. Ko waɗi jaaɓondirgol, ɓe wi'i kamɓe, jaaɓondirgol ɓiɗɗo gorko no ɗuuɗi ɓuri jaaɓondirgol ɓiɗɗo debbo. Jooni non, kala ko tawata no sattani yimɓe ɓen, no ɓittini ɓe, no metti fii rentagol, sharia on foygintinna, imma itta fes, ma foygintinna. E hoore ko tawata ɗum ɗo na, yani, metta rentagol. Ɗum ɗon haray no sattina seeɗa. Ɓe wi ɓiɗɗo gorko, aada yaari kon yimɓe kala yiɗo boobo ngoru faalti ƴettude kon. Kono de ko jeeyum ko, "On jaaraama, boobo on no e jam, tan alaa e makko, machallah. Jaaraama, wala ni, kono addu mo ɗo mi ƴetta." Gila lawnu, yimɓe no yiɗi ƴettugol ɓiɗɗo gorko ɓuri ko ɓe yiɗi ƴettugol ɓiɗɗo debbo. Ko ɓiɗɗo gorko ɓe jaɓa ɓe fijira, ɓiɗɗo debbo ko ɓe fijiri mo hara nene makko no jogii mo. Ɓen ɓay ɗum ɗa ammat bihil balwa. Tana on no, tana on ko tana hunnuɗo. Iza ammatil musiba hanat. Musiba o tawi o yaari nokkel ɗin fof, haray no fof gite. Woɓɓe yaari noon, kono ɗum ɗo fof ko haqqille tun gollitira, na andema dalil no e muɗum. Ɗum ko, no gasa ko e mujtama'aatiji ɗi woni, no woodi mujtama'aatiji goo, communautéji goo, gasa ko ɓiɗɗo gorko on ɓe ɓuri yiɗude ƴettugol fijira. Communautéji goo tawa ko jiwum kum, jiwum kum ɓura yiɗeede. C'est possible, no waawi wonde. Idan la nu'alliqu al-hukma ala hadha, laysa manatan lil illa. O wi, "Wa abwalu sa'iril hayawanati," si feƴƴi ɗum ɗo jooni, ɗiɗo piiji ɗiɗi, ko ko tawata no gollitira soɓe e bawle kumpay ko ngurun, si en pottini ɗum ɗon, on no conce ma bawle dendanangal mummunteeji ɗin. Si en itti ko ɓiɗɗo Adama kon kan no soɓi. Paykun kun ɗa no yeddondira fim. Jooni ko lutti kon, conce gelooɗi ɗin, na'i ɗin, dammi ɗin, e kulle luttuɗe ɗen wano babbi ɗin, wano mbampucci ɗin, wano koseeji ɗin, wano bareeɗi ɗin, e ko wayi toon. O wi ɗum ɗon tabi'atun no jokki li luhumiha tebbeeli mum ɗin, fil madhab, ka madhab Imam Malik. Fa bawlul hayawani al muharrami al akli najisun. Bawle ma conce mummunte harmuɗo ñaamugol teewu mum, on ko soɓuɗo. Kose wingi naati ɗo, mbabba mban naati ɗo, kulle harmuɗe luttuɗen fof kadi naati ɗo. Ɓay tun teewu on ñaamataake, bawle ɗen no soɓi. Ɗo règle on non. So ina, ko bawle, kullum kun no bawli ɗon, kullum kun no sonsi ɗon. Ene ko teewu, ko kun teewu mum ñaamete, hii, no laaɓi. Ko kun teewu mum ñaamete, o waye, no soɓi. Ɗum woni règle on kamɓe, ka Maalikiyankoɓe. Wa bawlul halali, bawle ma conce ko teewu mum dagi ñaamugol, tahirun no laaɓi. Wa bawlul makruhi, bawle ko teewu muɗum aña ñaamegol, makruhun bawle mum ɗen kadi no aña. Maana no aña on, si a looti ko ɗum ɓuri moƴƴude, si a lootaali bonnata. Ɓay teewu mum on si a ñaami harma, kono si a ñaamaali ko ɗum ɓuri moƴƴude. Koni ɗiɗo tati, qualitéji tati. Ka madhab Imam Malik, koni ɓe yaali. Naam, ɗono ko ɗum ɗo ɓuri ɓattaade laawol Imam Malik ngol ɗo telen ka bawle e ka jaañeeji. Ko waɗi ɗen anndi, Uraniyankooɓe ɓen. Uraniyankooɓe, woɓɓe wi ko ɓe ɗiɗo, woɓɓe wi hiɓe ɓurno ɓe ɗiɗo, ɓe arno, ɓe Bani Urayna. Ɓe arno, ɓe Madina ɓe tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni men ari, menen kadi men faala wonde ɗo, men jannga, taalibaaɓe, iwɓe Bani Urayna, alma saɗi ko tooli. Ɓe woni ɗon, Madina no jogii nawnaare, pali, fayda koɗo arɗo ɗon wo, ɓe huwwondiray seeɗa. Nden nawnaare nangi ɓe, ɓe tampi. Laaɗo maaki, yahee ka wuro, ka gelooɗi zakkaaji ɗin ka mooɓaa ton, ƴawon wondon e ngaynaako. Idhabu ila ibli sadaqati, fashrabu min albaniha wa abwaliha. Yahee ton yaron ɓiraaɗam majji on e conce majji on. Yare. Ɓe yahi, ɓe yari. Ɓiraaɗam nan e conce. Ɓe ndikki fes, fa saminu, ɓe ngarbi. Masha Allah, ɓe woni kakaraaji. Ha, kono jaa ko dubulaaɓe. Fatamalaw ala ra'i, faqataluhu wastaqul ibla. Ɓe yani e ngaynaakon, ɓe piimo, ɓe wari mo, taƴi mo, ɓe tacciti goy. Ɓe soggi gelooɗi ɗin, ɓe yaadi. Dugula, dugula wonde sa moƴƴike e makko, ko ya wattanyile de, ittaqi sharra man ahsanta ilayhi. Nelaaɗo, habaru on hewti Nelaaɗo, Nelaaɗo immina jokkiteɓe. Haa ka hewtoy ɗon ɓe o. Ɓe jokkita haa ɓe nangoya. Ɓe adda. A wonɗo e soggude gelooɗi, o muutataako. Waɗi ɗo pucci hewto mo, hara wurin ɓe muutaaki. Ɓe adda, tawi ko non woni, ɓe girriti. Laaɗo wi'a, "Waɗe, waɗe ko ɓe wanno ngayna kon, kon onon kadi waɗe ɓe ɗum." Fa qutilu fa sumilat a'yunuhum. Ɓe wara, tawi ɓe sokkuto gite oya ɗen, ɓe taƴi tere goo, kamɓe kadi ɓe sokkiti gite maɓɓe ɗen, ɓe acci ɓe ka boowal ɗon taw. Liyakunu ibratan lil mu'tabirin. Wa ala kulli shahidu on ɗo, ɓe, Nelaaɗo maaki yo ɓe yaroy ɓiraaɗan gelooɗi ɗin, kañum e conce majji on. Si tawi no hara conce ɗen ko soɓuɗe, Nelaaɗo maaki tano ɓe yar. Ko soɓi ko ñawndorta, ko harmi ko ñawndortaake. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i wi kañum, "Al bawlu war raji'u najisun min kulli hayawani." Conce e jaañeeje ko soɓu ɗum. Kala non mummunte. Ɗo enen ko madhab Imam Malik on ɗo no moƴƴi, on anndi enen lawnu hari ko jaañeeje ɗe meltirte. Menen ɗo ka men ko jaañe nayi ɓe meltirayno. Tappoodi ɗin ko ɗum meltirteno, on tigi aray ɗon juula, o jooɗto, o waɗay ni, o wattay ni. Non laaɓi. Ko ɗum non ɓuri sellude. Kono Imam Shafi'i kan o lundi ɗum ɗon. O gayni fii conce ɗen e ɗuma. O wi, "Wa amma dima'u," amma ƴiiƴe ɗen, ƴiiƴan. Fa damul kathiru, ƴiiƴan ɗuuɗuɗan, minal hayawani, immorde e mummunte, albarriyi, wuuroowo ka njorndi, najisun, no soɓi. Wal qalilu minhu, ko fanɗi kon seeɗa on e mum, ma'fuun anhu, ko yaafeteeɗum. No soɓi goy, hay seeɗa mo, hay cintu muɗum no soɓi, kono ɓay wela rentaade. On anndi ko ngi guri ɗo petti woni ko buumi ɗan ƴiiƴan. Kanki tufi ko fanɗi o ƴiiƴan na yalta, pullitoto ka. Jooni non ko watta ɗum pullito kon no ɗuuɗi. Sonsoliiji ɗin no tawa, ŋaasa gongol, tufita gongol, ɗuma. Yani toujours aray neɗɗo ƴiikal no ɓasa e muɗum. Si en wii ɗum ɗon kala ka ƴiikal ɓasi, kala ko fanɗi o ko fanɗi, si on tigi juuliti e muɗum, haray julde nden boni. Ko ɓe ɗum loote, haray ɓitteende ari. Ka ɓitteende ari wo, hoyeende aray kisan. Almashaqqatu tajlibu taysira. Satteende pooɗay hoyeende. Ɗo kadi no yeddondira moƴƴi, ƴiiƴan no soɓi ka soɓa. Jumhuur en, ɓurɓe ɗuɗɗuɓe ɓen karamokooɓe ɓen, e nder 190 fof no yaari wonde ƴiiƴan koko soɓi. Ɓay, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam yamirno sonnaaɓe ɓen si tawi ƴiiƴan fiilayeeru moddi conci maɓɓe ɗin yo ɓe lootu si ɓe juulira. Ko yamira lootegol wo haray no soɓi. Kono, karamokooɓe goo seeɗaaɓe no yaari wonde ƴiiƴan soɓaagoy. Ɓe addi dalilji, ɓe dalil arano on, Omar radiyallahu ta'ala anhu fewndo ko o tufa, ƴiiƴan yaltuno e makko, kono o hattan o kontino julde nden, juulde ƴiiƴan. No waawi goɗɗo inna ɗum ɗon ko ɓaawo Nelaaɗo faatike. Tayib, Nelaaɗo ñande goo, hiɓe seeni e hare. Ɓe hewti e nokku goo jemma, tawi ɓe waalo. Ɓe waali. Ɓe wi jooni konu ngun yo woɓɓe ayno konu ngun. Ta foppuɗaano ɗum. Woɓɓe toɗɗaa ɗon ko ayna, ɓe ɗiɗo. Jaka, ɓay jemminoyi, kefeero goo ñentoyi haa ari tawi ka yimɓe ka waali ɗon. Kono ɓeeɗa hino dari. Oya no dari no juulude, oya, ɓe lontonde, oya waalo, ɗaano, oya juula, on ɗon kadi ɗum anno, oya immo, on ɗon kadi o waala, oya kadi juula. E goɗɗo e maɓɓe, oya ari huulani woni dararde juula on. Fiɗi mo ndagawal. Oya itti ndagawal ngal, liɓi, kontini julde makko nde. O fiɗi mo kadi ndagawal goo kadi, haa ndagaaje tati. O yehi. Oya itti ndagaaje ɗen, ƴiiƴan kan no sanko. Ko ɗan sankoto kon, ɗan yani e ɗimmojo makko on ka waali ɗon, wuli mo, o maƴi. Tawi oya gayni julde. O wi, "Ko ɗum waɗi?" O wi, "An, goɗɗo fampi mi ndagaaje ɗen ɗo, ƴiiƴan." Shaahidu on, ko o taƴiraali julde nden, fii ƴiiƴan yalti e makko. Si tawi no ƴiiƴan ko soɓuɗan, taƴayno julde nden. Ɓe jogii konngol ɗi, Cheikh Muhammad bun Salih ibn Uthaymin no ooñi e ngol konngol ɗon, mo sembini ngol moƴƴi, ka Sharhul Mumti mo yewti fii muɗum haala labaka. Wa kulli jumhur en yaari, jooni ƴetten, wi'en ko jumhur wi'i kon, wonde ƴiiƴan ɗan no soɓi. Kono kamɓe kadi ɓe wi'i wonde ƴiiƴan seeɗa jan fanɗi kon no yaafa. Jooni non on seeɗa ko embere jelu. O wi'i, "Wa hadduhu", embere ɗan ɗon ƴiiƴan, "ad-dirhamu al-baghliyu", ko mbuuɗu baghliyankooru. To ndaari ka sharhu leega, ɓe yewti ton ko honɗum woni ko faana. Maana ko beru embere tammaaru kooriiru, ko mbuuɗi ɓurɗi fanɗude ɗum, yani tammaaru ɓurndu fanɗude ndun, to dirhamul baghli. Ɗon geli hari law mbuuɗi ɗi, o naakaaki. Hari mbuuɗi ɗi fof ko tammaaji, ko tafetee ɗum. Jooni non, ɓurdugol majji on, woni en anndi jooni 20 000 francs wol, kañum e 1000 francs wol, qima mum on no seedi. Jooni ka kaydiiji ɗo no waawi hara sa eɓɓidiri ɗi hara ɗi fota junndi e yanji. Kono law hari naa non, ɓurdugol ngol, kono oɗo jooni, oɗo tafe hara ko garam 100 tafa. Oɗo tafe garam 50, oɗo garam 20, masalan, oɗo garam 10. Haray janɗugol ngol no ɓurdi, oɗa no yaaji, ɓuri oɗa, oɗa kadi no yaaji ɓuri oɗa, no yaaji ɓuri oɗa. Ko non hari qima on, ko non ɓurdindinirte, ko embere garamji ɗin. Jooni non ɓurɗo fanɗude on, asghar wuhda, ko dirham baghli. Jooni embere ka ɗum ɗon, kun ɗum tamma hun, ka ko waalotoo ɗon, en espace ɗon, ɓe wi ko ɗum ɗon wiyetee no fanɗi. Ka ƴiiƴan, si tawii ƴiiƴan ɗan, sintere ƴiiƴan ɗan ɓuraali, yaajaali, ɓuri on espace ka kumbuuɗu hun waala, ɗum tammaaru ka waalotoo ɗon, ɗum ɗon ko seeɗa konta, haray ɗa yaafa, e waawi juuldugol e muɗum, hara julde ma nden bonaali. Woni ko ka ɓanndu ma ɗum sinti, woni ko e conci ma ɗi, woni ko nokkuure ka juulataa ɗum. A, si yaajii ɓuri ɗum, sintere nde yaajii ɓuri ɗum, ma woni cinte ɗiɗi, woni ɗon on fof woni paapere. No yaafataake, ɗum non haray ko bee loota. Ko non kamɓe ɓe yaari. O wi, wa qala Ibn Wahabin, Abdullah ibn Wahabi, o ɗo ko e taalibaaɓe Imam Maliki, ɓe moolanaaɓe ɓen, ka anndugol hadis, ko kanko e Imam Maliki eɓɓindirte. Ko ganndo e hadis moƴƴi non. Komo Misra. O ɗo wi'i, "Qalilu damil haydi wa kathiruhu najisun." Na, wa kasratuhu, wa kathiruhu najisun. O wi'i, ƴiiƴam fiilayeeru non, kañum seeɗa on e buy on fof no soɓi. Ko ko wi'a si ko seeɗa no yaafe, kanko o yittintinni ƴiiƴam fiilayeeru. O wi'i kanko ɗon, ɗan ɗon, e ka madhabu ɓe inni o ƴiiƴam fiilayeeru no soɓi ɓuri ƴiiƴe luttuɗe ɗen kadi. Ani ɓe inni soɓeeji ɗin kadi no jogii degré. Ƴiiƴam fiilayeeru ɓuri jogaade degré ka soɓugol. Kanko o yaari non. Ani dalil semba ha sendirgol hakkunde ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam ko lutti kon. O wi'i o ɗum ɗo, ɓe, ko ni ɓe yaari, wonde ƴiiƴam ko ko soɓi. No ƴiiƴam sankotooɗam ɗam, si hirsaama ƴiiƴam sankotooɗam ɗam, ɗam ko soɓuɗam. No waɗa no dagaaki ñaamugol ɗam few. Amma ƴiiƴam wonojam ka nder ɗaɗi, kullum hirsaaku, hono nagge, ka nder teewu ton, ɗaɗoy no ton tosokoy. Ko yara no jogii ƴiiƴam. Ko ɗum waɗi si tawi a lootaali teewon taw haa so a defi, ani ɗan yaltay a taway ndiyan ɗan dow taway no wuddi ka. E ko ɗum waɗi, nene men Aisha o maako no, men defayno teewu, ta'alu al-burmata as-sufratu. Ka wureere dow, hara no wojjita. Ko ɗan ƴiiƴan, kono ɗan ɗon, ɗan ɗon ko yaafa ɗan, puisque a mara feere ittugol ɗan. Alaa no gerda haa maate on, haa itta ɗan ɗon fow. Iɗa nder to. Kono ad-darura tubihul mahdurat. Feere alaa. Kono yarirgol ni ƴiiƴan ɗan ɗon, ɗon dagaaki. Wa fi najasati damil huuti, wono e soɓugol ƴiiƴan lingi, wonde ƴiiƴan lingi no soɓi, ka soɓa. Wa dhubabi, e ƴiiƴan coongi, yali no soɓi ka soɓa, qawlani, konngu ɗin non. Ɗan anndi coongi, sonsoliwi. Ɗum mara ƴiiƴan kañum ka tew mum. Ko si siiɓoyke ƴiiƴan goɗɗum, ma ƴiiƴan goɗɗo, ƴiiƴan non mottondira ka reedu mum. Yalla ɗan ƴiiƴan non haray hiɗan soɓi ka ɗan soɓa. Ɗo no yeddondira. Ngi lingi. Lingi no mari ƴiiƴan. Jooni non lingi kañum hay si maayiri ni, no dagi ñaamugol. Yalli hara ƴiiƴan nan kadi no laaɓi. Woɓɓe ni ƴiiƴan lingi no soɓi, woɓɓe ni ƴiiƴan lingi no laaɓi. O wi qawlani, konngol ɗin no ɗon. Fo mu rentagol ngol ko ɗon ɓuri, wano ƴiiƴan lingi, liƴƴi njani ɗin no mari ƴiiƴan. Si en wi'i tun, ƴiiƴan ko lutti kon no soɓi, en wi'a ɗan non kadi no soɓi koy. Amma sonsoli, wela rentaade ƴiiƴan mum ɗan, ɓay won a waray ngi tun ƴiiƴan ɗan modde. Ɗum ɗon no yaafa si tawi ɗuuɗaali haa. Wal misk tahirun ijma'an. Misk ko angiri, kono ko ƴiiƴan reformi wonti angiri. Nana o misk wona ɗo moƴƴinere jooni koy. O misk as-sina'i wona o ɗon ko fanda. Ko misk tabi'i o. O andi o ni hari o angiri misk. Ko ɗe jawe, dhabiya. Jawe ɗen, ɗe jogii ɗo aray ka daande majje, no ɗo goɗɗuma, bootohum, no lellenti ɗo. Ko ƴiiƴam wonata e makkum. Si ɓe warino jawe ɗen, ma ɓe nangii ɗe, kun ɗon ɓe taƴayno. Ɓe yaa, ko ƴiiƴam woni nder ton. Kono ko ƴiiƴam transformé ɗan, ko ɗan ɗon woni miski. Ɓe wancina ɗan nokku goo, no anndu gasa no woodi ko ɓe jillata, ma ɓe ɗumano, ko ɗum wonano miski, tiiri miski. Parfum, miski ɓurɗo uurude on. Jooni ko original ƴiiƴam, kono transformike wontoyi angiri. Ɓe wi ɗum ɗon kan no laaɓi. No laaɓi, ko waɗi golle neɗɗo jillondiri e muɗum, jillama kadi produit ji goɗɗi goo. O wi, wa amma al alban, afwan. Wa amma sadidu, amma mbordi. Sadid ko mbordi jillundi e ƴiiƴan. Andi mbordi ko ƴiiƴan ɗan defoto ɓenda haa rawna. Wontoya mbordi. Ɗum ɗo, wal qayh, fayin ko ɓeyna ƴiƴƴiƴiri ma mbordiji, fayda iwi ƴiiƴan wontaali mbordi. Sadidu on woni mbordi rawniti. Qayh on no wojji, no woni jaune, hakkunde ko rawni e ko wojji, ko ɗon woni. Andi uure wonde si tawi lannaali ɓendude, sa itti fayda, no wayi tawa ƴiiƴan kono na ƴiiƴan. Iwi wonde ƴiiƴan kono rawnaali pen. Ɗum ɗo, faqila wi'ama yu'fa an qalilihi kaddami. No wi'a ɗum ɗo ko soɓu ɗum, kono seeɗa muɗum no yaafe wano ƴiiƴan. Wa qila wi'ama huwa kal bawli, ɗum ɗon no wayi wano ƴiiƴan, wano bawle kam. Maana, si ko bawle no soɓi, ɗum ɗon seeɗa e buy on fof yaafataake. Jooni ndi mbordi, yaade hindi laaɓi ka ndi laaɓa. Ko ndi iwi ko e ƴiiƴam. Imma iwtoy wonde ƴiiƴam fes rawniti pen, ma no ari haa e hakkunde. Ñaawore nden ko wootere, ɗum ɗo ko ɓuri ɓattaade ko soɓugol. Ko soɓi haray no haani looteede si ɗum, si moddi conci ma moddi ɓanndu, ma nokkuure ka juuleteeɗo. Wa amma al albanu, amma ko ɓiraaɗan ɗan, ma kosan ɗan, fa labanul adamiyati, ɓiraaɗan neɗɗanke, wa ma yu'kalu lahmuhu, e mummunte mo tew mum ñaamete, tahirun, ɗum no laaɓi. Ɓiraaɗan. Ɓiraaɗan neɗɗo, ɓiraaɗan nagge, mbeewa, baali, ngelooba, jawre, toogeere, lopoore, mumtuwal, eda. Ɗum ɗo fof ɓay tew on. Ko wonaa neɗɗo kon tew mum no ñaame, ɓiraaɗan mum ɗan no ñaame, no yare. Ɗum ɗon yeddunde alaa ɗum. Neɗɗo on tew mum on ñaamataake, kono ɓiraaɗan mum ɗan no laaɓi, no yare. Wa labanul khinziri najisun ijma'an. Ɓiraaɗan kosewi, ma kosam muɗum, ɗum ɗon no soɓi, no fottana ɓay tew on no soɓi. Wa fi labani ghayrihi min al muharramati al akli qawlani. No e ɓiraaɗan ma kosam, ko wonaa kose on, e ɗi tawata tebbeeli mum no harmi, konnguɗi ɗin no ɗon, wano mbabba, tew mum no harmi. Ko selli kon wano bareeru, tew mum no harmi, mbam puccu, tew mum no harmi. Yarli ɗum ɗo kadi, ɓiraaɗan mum e kosam muɗum no soɓi, ka soɓaa, o wi konnguɗi ɗin no ɗon, woɓɓe wi no soɓi, woɓɓe wi soɓaa. Ka yaarugo ka soɓugol ko ɗon ɓuri ɓattaade. Si tawi tun tew on no harmi, haray kala ko yalti e muɗum, ɓiraaɗan, kosan, nebban, ɗuma, fow haray no soɓi. Wa fi labani ma yasta'milu najasata qawlani. No e fii ɓiraaɗan ma kosan, ko huutorta soɓe, ko winɗen ɗo nana kullo ñaamo hoy soɓe koy, yarli ɓiraaɗan muɗum ma kosan muɗum no laaɓi ka no soɓi, konnguɗi ɗin no ɗon, woɓɓe wi no soɓi, woɓɓe wi soɓaa. Wa amma al madhiyu, amma madhiyu. Yo nganndi madhiyu ko ndiyan yalteyɗan e neɗɗo, woni gorko, woni debbo. Say faale renndiigu ari e makko. Si ko gorko faale sonnaajo, si ari e makko haa alhaali on immike, nden o waltoyo dihal ɓowru kay yaltay ɗon. Yaafo ɗon de, kono bee sife haa laaɓa. Tawi to madhiyu, madhiyu feƴƴen ɗon. Yimɓe nodda mi lanndo, ene kono sendi madhiyu e maniyu? Sede yimɓe ɓen ɓe ɗumannaaki. Idan ɗan kal dihal ɗon ko kal wiyetee madhiyu, kal ɗon ko soɓu kal no fottana. Wal wadiyu e wadiyu, ɗii ɗoo fa najisaani bittifaaqi, hiɗi soɓi kanji ɗiɗi, no fottana. Wadiyu ko toɓɓere sakkitoonde yaltude, hara nde wonde wa gaarawol. Si on tigi bawli. Ɗum noon ko ka bawle fayda konta, kono no serti seeɗa, kono naa yimɓe ɓen fof kadi jogii ɗum ɗon koy. Ko ɓurata heɓude ɗum ɗon ko yimɓe wonduɓe e ɓuuri ɓen. Haray nden toɓɓere ɗon, sintere sakkitoonde yaltude nden, haray nde ɓowri, nde wondi e matière goɗɗo goo mo alaa ka bawle luttuɗe. Ɗum woni wadiyu. Ɗii ɗoo ɗiɗi, ɗii ɗoo no soɓi, si ɗi yalti e neɗɗo. Wa amma maniyyu ibni Aadama, amma maniyyu neɗɗo, fa najisun, no soɓi dey, khilafan li Shafi'i, no luttodiri e Imaamu Shafi'i ko wi ko, wa ibni Hanbali, e Ahmad ibn Hanbal. Imam Malik, Abu Hanifa, ɓe wi'i maniyyu neɗɗo no soɓi. Ko waɗi, si yalti e neɗɗo, haray no waɗɗii mo yo o lootu ɓanndu ndun fof. Ko waɗɗini lootagol ko, ko tawde ko ko soɓi. Kamɓe ɓe ƴettiri non. Imam Ahmad e Imam Shafi'i e ahlu zahir, ɓee ɗoo ɓe yaari wonde soɓaa few. Wonaa ko soɓi. Ko yamiraa yo ɓanndu ndun yo loote kon, ɗum ko huunde feereere. Kono kañum maniyu on soɓaa, honɗum woni dalil maɓɓe on? Ɓe inni neene men, tama ɓe inni taw ko lasli neɗɗo on, neɗɗo on ko laaɓi. Ko ɗum ɗon woni awdi makko ni, ɗum ɗon woni matière première makko on. Ko honno matière première on wonata no soɓi, kanko o wona ko laaɓuɗo? Yani ko honno ko laaɓi yaltita e nder ko soɓi? Ayni ko laaɓi yaltata e nder ko soɓi. Si tawi no soɓi, ko yalti ɗon kon ka yara ko soɓi. No fotana neɗɗo no laaɓi. Ɓe wi kadi neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o wi'ino miɗo fofayno maniyu e conci Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o ƴetta ɗum o yaha o juula. Haray miɗo reeni batte on. Ɓey si tawi no hara ko ko soɓuno, fofugol ngol tun gaynataano, ko bee loote haa batte mum o fof iwa. Ani ko ngol ɗon konngol ɓuri ɓattaade wonde maniyu on wonaa ko soɓi. Ɗo maanaa mum, si tawi maniyu on ko kecco, ko ɓuri moƴƴude ko ɓiirugol itta fes. Si ko yorɗo yorti, on tigi fofa o itta. Fii yaltugol e yeddondiral, yo on tigi looti, si tawi ndiyan no woodi ko lootire. Kono si en farli jooni, on tigi juuli ka conci makko, on batte maniyu no ton, no yoori, no karɗi ɗon. Hay si mo anndi, julde no hara no selli bonnata, ko ɗum ɗo ɓuri sellude. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami e diina kan faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen ko, o jaɓana en ko wonno e gollude ko, o yaafa en ko wonno e faljude ko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Wano noon yontere hannde, yaafo ɗum, yontere hannde. Taƴini hara mi alaa ɗo, hay so waraali yontere hannde. Ko darsu yontere hanndeejo. Yontere nde ñande, inchallahu, haray o ga. Wonande tawataake darsuuji ɗi dow ga.